الحمد لله رب العالمين الله الحمد لله رب العالمين الله الحمد لله رب العالمين الله تقول جت الله يجول مولانا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم بجو أمينة بنا دو يندر غوتو يقول سينكو bandiraɓe yeeɓi en koɓe pindi tv jaam allah moƴƴo ñalle mon min calmini on min juurima on min duunima on min ñaguima on duwaw e yafuya yewtere min wiyetende bitten sernaɓe men kala altini ñalawma kadi arti bangum en garti kadi nden yende nden leƴƴande sernaɓe hewɓe noon jewtama ɗo kono hande kadi machallah paaɗen ko Louga holmo taweten toon ceerno Basirou Tall mo ganduɗa kanko woni khalife général Marien galle Sékou Oumar Foutiyou koddade ma silma sere Samba Damba Ali Moutato Halwar eɗen bismiɗo hen goto e almudo makko biyeteɗo ceerno anani Mountaga Ba mo ceerno Aliou Seyni Ba toon to Parcelles Assainies kanko tigi dandan mi yewtere nde hande min jewta oɗo jeyaɗo Allah oɗo waliyu Allah oɗo moƴƴo karesiri biyeteɗo ceerno Basirou Tall ene heede karallagal noon cat nan toon on toon banque kanko jogui tigui rigui karallagal ngal no hannirta ni walla mbiyama so min ɓooyi huccodirde no fewi no fewi oga banggue ko musidɗo moɗon biyeteɗo Ɗaha Thiam eɗen gandi hande ko altini ko 2 janvier hitande nde ko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ñalawma yiha woni 2 heures moyen hande ko ɗon min mbaɗata yewtere nde no hannirta andani en teddiniri yewtere nde noon ɓiyi ko Sékou Oumar mo ceerno Basirou ene wonde Sarif Makki Haydara toon to anani de cité alni arɗo so e dendagal khalifa dine l'islam ɗo wawi wonde fof teddinirama ñalawma ha tenti musidɗo men sehli meɗen biyeteɗo andani Jakaria Diallo ceerno Jakaria Diallo o mon toon to France o walla nawamo toon to Boutante walla nawamo ɗo wakamo ɗo galle makko ɗo en teddinirimo kanko ne yewtere nde e dendagal ceerno wawi wonde less asamane teddinirama nde ɗo yewtere nde ganduɗa hoore ma ko ceerno Basirou Tall yewteteɗo so tawi jeeɗo o ñaawi ɗum noon ala no mbaɗanmi so wona mi totta ceerno men ceerno Mountaga mo ganduɗa ko ceerno ɓi ceerno Aliou Seyni Ba toon to Parcelles Assainies o salmina bandiraɓe ceerno Mountaga assalamu aleykum wa rahmatullah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته تقل يتدى الله يجولنا لله محمد صلى الله عليه وسلم بركنا لله تيانا من سيد شيخ تجاري رضي الله عنه نياغاري بلو يا الله ونتي أمكو كونكو إدن لاغ المقدم بمكو تينتي موضوع مقدم بمكو ون سيد شيخ عمر الفوتي رضي الله عنه نياغاري خليفة مكو خليفة الإسلام أمير المؤمنين جينا من شير محمد البشير بن منتقى طه شيخ الحاج عمر جعل سين بنت مسلنا مبوينا مدوينة فاندار مكو إسلام فاندار مكو باسم شيخ الحاج عمر يلا يتنا مدم باب داها من شلمتي مام من جوري مام من شلمني دندانغال يبو بها ياو من بيندي تي في ندفو دو وني انا ونيري من شلمني من جوري مام من نياغي مام دعاء من نياغي مام يافو من بمام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal camminalima tedduɗe ɓuurɗi ummade fittanuma bandiraɓe ene jeeyama bango bang duure baba adama he kono mbiɗen ni sarnaɓe hewɓe ndewi ɗo en mbawa limtude sarnaɓe rewɓe ɗo ɓe kono hande noon en gaddi goto e galle Sékou Oumar mo ganduɗa hande goɗɗo weewi oɗo jamanu e oɗo saaha alhamdulillah mo wuuri mo selli eɗen ñagonomo gurdam juɗɗam e battene moƴƴe e ñaago Allah jomiraɗo joom baɗe e bawɗe o barke gonɗo e makko yo sar ɗum kadi e dendagal biyo asadu an la ilaha illallah asadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam min de mi anda ceerno Basirou so Allah meeɗani yidemo meeɗani joddade e makko kono mbiyaɗo yewtere wiyetene bitten sernaɓe men addini kam andude sernaɓe hewɓe bon ceerno Mountaga en natata tan e yewtere nde ko namdal gotal tan namdotomami mi woppitma yewtere nde woni ceerno Basirou mo jiɗɗen yewtude hande o kalana en holnde o yi aduna kalana en sernaɓe makko kalana en kadi anani de ɗo jangguini kalana en kadi ɗo yontida kalana en kadi kayiteji Allah ɗi Allah waɗi no ɗi waɗi ha julɗo foof ji kalana en somi yiɗi wiidemo hol ceerno Basirou mo jiɗɗen haalde o holno mbiyatami
alhamdulillah ceerno Taha Thiam baba Taha Thiam e salmitama en ngariɗo noon ardude yamirore jignaɗo men Sharif Makki Haydara ko kanko yamiri en wonde en garɗo lomtoɗen mo e yewtere nde ko noonne kala ko jogorɗen ɗo yewtude eɗen mbiya bandiraɓe eɗen guitti ɗum e deftere mo ganduɗa o ko ɓi ceerno Bachir ko almudo ceerno Bachir ko nehneho ceerno Bachir woni ceerno Hamidou Yaraɓan deftere makko nde o waɗi wiyetende asdaqul maqali fi hayati cheikh Mouhamadoul Bachir bun Muntaqa Taha cheikh alhaji Oumar ko ɓuri gonɗude e konngudi kalateɗi e gurdam ceerno Mouhamadoul Bachir Muntaqa Taha cheikh alhaji Oumar ko adi fof en jetti Allah en juuleneɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam en jetti Allah nde o hokki en wawde yidde moƴƴuɓe ha eɗen kaala jiɗɗen yewtude jewte mabɓe saabu gandu no wiye Mouhamadou ibn Yunus o yima ra'aytu lil qalbi anfa'u min dhikri salihin o yimi yi'anani ɓernde ko ɓuri wawde nafde joɗade no jangto moƴƴuɓe ala nafoore nde ɓernde jogoto ha ɓura joɗade ina jangto moƴƴuɓe wadde jangtade moƴƴuɓe ko hunde nde ganduɗa ena wawi nafde ɓernde te so tawi ɓernde naftorima terɗe naftorto neɗɗo o fof naftorto imam Sahawi o haali e deftere makko wiyetende at-tawbih ala man dhamma at-tarikh to em itti ɗum an imam al-a'imma wa faqih al-millah sayidina Abu Hanifa an-Nu'man e Nu'man wi hikayatu as-salihin afdalu indi min kathirin min al-fiqh joɗade ina haala ɓuri moƴƴuɓe ɓe ɗum ɓurini min Nu'man jangude ko heewi e defte fiqhu wadde andi joɗade ina haala e salihin en ko gueɗal mangal ɗo jibra subhanahu wa ta'ala imam Suri rahimahullahu kanko ne o wi inda zicri salihina tanzilu rahma yurmede Allah ina tello sahande moƴƴuɓe jangtate eɗen jogui jorto moƴƴo mo jogorɗen yewtude o ko gooto e moƴƴuɓe men ko gooto e subaɓe men ko gooto e mawɓe men ko gooto e anduɓe men ko gooto e moƴƴuɓe men ko gooto e waliyaɓe men on woni ceerno Mouhamadoul Bachir bun Muntaqa Taha cheikh alhaji Oumar ceerno Bachir woni ceerno mo ganduɗa Allah jomira subhanahu wa ta'ala o haali hadis qudsi o wi fa'rifuni qabla an ta'buduni gande kam ko waɗi eɗen ndewmi ceerno Mouhamadoul Bachir ko gooto e seeremɓe anduɓe Allah tindinowo tagore Allah nde fewde jomumen nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi alkhalqu kulluhum iyalullah ahabbuhum ila llahi akramuhum li iyalihi o wi tagore nde fof ko ɓesgu Allah aw kama qala mazahirullah tagore nde fof ko ɓesgu Allah hol ɓurɗo ɓe yiɗede ɗo Allah e ɓurɗo teddinde tagore makko de kala ɓurɗo teddinde tagore nde tan ko on jomira subhanahu wa ta'ala ɓuuri yidde teddinde tagore Allah nde noon woni hollude ɓe joom mabɓe tindinde ɓe lawol fewde e joom mabɓe tottude ɓe joom mabɓe ceerno Mouhamadoul Bachir ko gooto e seere ɓe ganduɗa teddimɓe tagore nde saabu emo tindina tagore Allah nde fewde jomumen ko noonne ko nehowo tagore Allah nde ko ngabbinowo tagore Allah nde fewde hadara jomumen to noon fof o waɗirta ɗum hikma nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam jomira subhanahu wa ta'ala yamirimo e qur'an yima ud'u ila sabili rabbika kono noon ko bil hikmati wal maw'izati al hasana noddu fewde e lawol joomi kono noon yo wonde hikma yo wonde karallagal kono noon e waaju moƴƴo waaju joɗɗo ceerno Mouhamadoul Bachir no nehirta tagore Allah ndeni no ngabbinirta tagore Allah fewde hadara Allah ko wondude hikma onon nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam yamirirno ni kanko baba Taha ceerno Mouhamadoul Bachir oɗo saaha ɗo kaldeten ɗo ko kanko woni khalifa ma makko mawlana cheikh alhaji Oumar e dow leydi ceerno Mouhamadoul Bachir kanko woni gandiraɗo gandal ceerno Mouhamadoul Bachir kanko woni gandiraɗo muñal ceerno Mouhamadoul Bachir kanko woni gandiraɗo ruɗare aduna ceerno Mouhamadoul Bachir kanko woni gandiraɗo wonde dokko kanko woni gandiraɗo kaara e siragal e hewde gacce te ɗi jikkuji ɗi limtuɗen ɗe pop kitab e sunna koko yamiri ɗum ɗi jikkuji pop eɗi ndenti e ceerno Mouhamadoul Bachir bun Muntaqa Taha cheikh alhaji Oumar ceerno Mouhamadoul Bachir kanko woni joom beldal joom kormogol joom yiɗande moƴƴere yiɗande jaam wonande dendagal yimɓe on woni ceerno Mouhamadoul Bachir on noon eɗen jogori haalde jibinede makko maana holto jibina hol sahaba o jibina holɓe en jibinimo ɗum eɗen jogori haalde ɗum bisimillah ceerno Mouhamadoul Bachir o jibinaka hitande 1936
37 taw ko miladiya hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe tati e jeeɗiɗi eɓe jibina e wuro wiyetega Thiarpol ko toon o waɗata laylatul qadri mbaw heewi wadde o. Thiarpol jeeya koye région Louga, hakkude mum e Louga ko 30 kilométre. Yimɓe ngoɗo wuro noon ɓe gonno ko almuɓe bamum ceerno Basir ene wiya Muntaga Taha Cheikh Alhaji Oumar. Kala de Muntaga Taha arno e mabɓe ɓe teddinamo kaddi teddugal. Ceerno Muntaga jaaboɓe wiyaɓe aha on teddini kam on beltini kam kono mboɗo jogori yobde on. Jobdini joɓanmi mon ni noon woni weltanirde on ceerno mon nana e laawol suwa arde. Nden ceerno Mouhamadoul Bachir bun Muntaga Taha Cheikh Alhaji Oumar jibina. Nden ceerno Muntaga wi yimɓe wuro ngon ngo ceerno Basir jibina aha al ana ata cheikhukum ko joni noon ceerno mon ari, ceerno mon mo ganduɗa Allah na fayi moƴƴinde alhaali diine mon, Allah na fayi moƴƴinde alhaali aduna mon, Allah na fayi moƴƴinde alhaali lakara mon popop to Allah rewnata on sababu koye oɗo ceerno garda te mo falitino hen jibinede ceerno Mouhamadoul Bachir wadde e faami nokkuɗo jibina e saaha nde o jibina. Jignaɗo makko gorko woni telɗuɗo jamanu makko, jignaɗo makko gorko woni koho jamanu makko, jignaɗo makko gorko woni kaɓisi yimɓe makko, jignaɗo makko gorko woni tedduɗo koreji makko, gandaɗo woɗɗuɓe ne gandimo, ɓattiɓe ne gandimo saabu karamaji makko ceekɗi aada, saabu du'aw makko bawɗo jaabede. On wiyete ceerno Muntaka, on ko ɓi Taha on ko ɓi Cheikh Alhaji Oumar, ko oɗo woni jignaɗo mum gorko ceerno Mouhamadoul Bachir o kam hey mbo andamo nani kawisaji makko yoni tan wonde kawis o wirna ɗo e Dakar fodde duuɓi 27 o embo feeño yiyaɓe Allah moƴƴuɓe eɓe wiyaɓe wonde yooɓe guittumo ɗo ene ten ɓe nawtamo dogo nde o itta ɗo ene ten no nanirno e yenani ko noon o yaltinira fodde duuɓi 27 ko oɗo woni bamum ceerno Mouhamadoul Bachir. Jignaɗo makko debbo wiyete ko sohna Aminata Sow, gandiraɗo hoolare, gandiraɗo ruuɗare aduna, gandiraɗo dewal Allah, gandiraɗo kulol Allah, lollirɗo kaare siragal, lollirɗo wawde tappude alyatimeɓe e miskineɓe e wasɓe ema walla ɓe fof tan pour ɗaɓɓude weluye Allah e ɗaɓɓude weluye joom galle makko woni Muntaga Taha. Ceerno Cheikh Oumar Muntaka mo ganduɗa ko mawnum ceerno Mouhamadoul Bachir o seedima e yummum ceerno Bachir oɗo woni goggo makko taw ko seedam fagal moƴƴere. Holko wi o wi fa khalatuna Aminata Sow radiyallahu anha li husniha wa amanatiha wa ta'atiha tastahiqu laha an tajaba hadha ar-rajul al-mubarak yani Cheikh Mouhamadoul Bachir. O wi goggo amin Amina saabu moƴƴere makko, saabu wawde mo ɗoftade Allah, saabu wonde mo koolade ene haani nde o jibinta hono oɗo gorko moƴƴo emo faaniti hen ceerno Mouhamadoul Bachir. Jignaɗo makko debbo wiyete ko sohna Aminata Sow. Ceerno Mouhamadoul Bachir nde jangde yonti baba Taha o jangi, alhamdulillahi o jangi ar wonde gurdam makko ko Mauritanie ɗo ceerno biyeteɗo Mouhamadoul Mokhtar Soughfar wulde Mouhamadan Hamdi walil Haaji Dawali. oɗo Mouhamadoul Mokhtar Soughfar ko giɗo o wonno ko sehil ceerno Muntaga Taha radiyallahu anhu o wonno ko ɗum saabi ceerno Muntaga Taha yamirimo nde o ettata ceerno Bachir o yaada e makko Mauritanie beela o jangguina toon ceerno Bachir Qur'an. Nden Mouhamadoul Mokhtar Soughfar etti ceerno Bachir yaade e makko Mauritanie beela ceerno Bachir no jangga e makko Qur'an. Kono on saaha ceerno o ene heewi ɗalle, ceerno o no wayi heewde ɗalle ni o andi o hattanta janguinde ceerno Mouhamadoul Bachir no haniri ni to emo jogui bani ko debbo biyeteɗo Aishatu Mintu Bou Fara Zeynabi. On bani ko debbo kankone ko moƴƴo ko dennoɗo Qur'an. O etti ceerno Bachir o halfini ɗum bani ko debbo o kanko Mouhamadoul Mokhtar Soughfar baniraɗo debbo o heetti e janguinde ceerno Mouhamadoul Bachir. wadde paama ceerno Mouhamadoul Bachir koye on ɗon debbo jangi woni Aishatu Mintu, koye on ɗon debbo o jangi Qur'an kanko ceerno Mouhamadoul Bachir ha o reena Qur'an taw ko dengol moƴƴol. ɗum haɗa anda ɗum so tawi e yi luganaɓe walla yaltuɓe duɗal luga ngal so ɓe jangi Qur'ana haɗa anda Qur'ana mabɓe o ina ɗeɓi nandude e Qur'ana safalɓe saabu ko toon ɗum ummina. Wodi ceerno Mouhamadoul Bachir janginima Qur'ana o reeni ko debbo biyeteɗo Aishatu Mintu. Ngan sanga de o wondi on ɗon debbo o dumunna o nani wonde jignaɗo makko gorko ceerno Muntaga Taha ruttimo e joomiko. Nden o immiti Mauritanie o arti Louga pour arde janaysa no pamirta walla arde muññidde. Ngan sanga ceerno Bachir no wayi ɓoyde Mauritanie nde o arti ɗo e Sénégal, nde o arti Louga o haalata so wona safrode walla arab o nattunande hey pulaar saabu makko ɓoyde toon. te ina jeyno ko bam makko ceerno Muntaga Taha wasiyinomo
winomo wonde so tawi e arti jangude qur'ana jokku jangde ya jangoye shar'iyya jangaya ulumu shar'iyya jangaya ulumul fiqhi ngal zango ceerno Mouhamadoul Bachir ɓe jamirimo yo yaha to ceerno makko ceerno Amadou Oumara to hoore ñiiwo beela o wawa jangude toon fannuji ɗi o heddaraɗi taw koye yamirore bappani makko bam makko ceerno Saïd Nourou Cheikh Oumar wadde pama ceerno Basiru yaari hoore ñiiwo koye yamirore ceerno Saïd Nourou ngan sango lawol makko hoore ñiiwo tongen nden hoore ñiiwo naaɓe nani gargol ceerno Mouhamadoul Bachir kamɓe fof ɓe belti beltugol cattugol witanum Cheikh Oumar ari mbitanum Cheikh Oumar ari kamɓe fof ɓe jalti eɓe jaɓɓomo ɓe jaɓɓimo jaɓɓugal manggal saabu yiddaɓe mam makko Cheikh Alhaji Oumar kamɓe fof ɓe jalti ɓe jaɓɓimo fodde kilométre uji ngan sango ceerno Bachir ari e mabɓe to emo waɗɗi puccu yotgo emo wondi e almudo makko baɗi ko woni Cheikh Oumar Ba mo ganduɗa ko ɓi bani ko debbo mo ganduɗa ko baɗi ko hande o moni to galle to kamɓe fof yo Allah ɓoyniɓe ɗo ngan sango ɓe Allah hokki basire ɓe to hoore ñiiwo kala jiiɗo ceerno Bachir yiye annore waɗi yagal ene ƴelna e yeeso makko yiye barkeji ina ƴelña e sera ceerno Bachir han kadi hoore ñiiwonaɓe kala goto e mabɓe noɓe mbayi yiddemo kala goto e ceerno Amadou hoore ñiiwo wonno ɗon ceerno Amadou Oumar hoore ñiiwo on woni ceerno ceerno Mouhamadoul Bachir bisimilla ceerno Amadou Oumar Sow ngan sanga dendagal hoore ñiiwonaɓe boni fof ina ɗaɓɓira yo ceerno Basiru jippo e galle makko boni fof ina ɗaɓɓira yo ceerno Basiru jippo e galle makko kono ɓuural Allah ngal rutti e ceerno biyeteɗo Ousmane to ko Masinanke on jippini ceerno Basiru e suudu ceerno biyeteɗo Alhaji Khalidou ibnu Oumar Ly rahmatullahi alayhi ceerno mawɗo to Boutandanajo to Mauritanie on wi nde ceerno Basiru ari to hoore ñiiwo Allah hoddirani kam rendude e makko suudu wotol kono arwande jamma mbo mbaldumi e ceerno Basiru ceerno Khalidou haala o wi arwande jamma mbo mbaldumi e ceerno Basiru ahyal laylata kullaha ceerno Basiru ɗanaki jamma o waali tan ko wurtinde jamma o hakkude julde e zikrude ngan sango nde mi fini subaka ari mbimi jatigi amen o waɗa feere ƴewana kam ko goɗɗo e o mi hetto toon saabu o mo jiimi yiɗi ko telde hanke jamma o ɗaɗaki ha weeti o famo o telde e hoore makko ngan sanga jatigi makko hokkimo fawru ɗo nguura galle ka moftete jatigi makko hokkimo ndunɗon fawru o waɗi elle mbiɗa wonde watti wiyeede ceerno Pawil e addi ɗum ceerno Khalidou Boutanta addi ɗum on calmini ɗon ceerno Zakaria Diallo alhamdulillah gati sanga ceerno Mouhamadoul Bachir woni to hoore ñiwɗo fodde duuɓi jeegom emo janga fannuji ɗi pop o jangi e ceerno Amadou Oumar hoore ñiiwo dendagal fannuji ko suuɗi hen e ko feeñi hen o reeniɗi kamɓe fof taw ko dengol moƴƴol o faamiɗi kanɗi pop taw ko faamu timmol o ñeŋƴiniɗi ko seeki aada o wattini kanko ceerno Mouhamadoul Bachir ko gorko immorade e worɓe Allah ɓe ganduɗa eɓe neha pittari eɓe ngabbina ruhuji fewde e hadara jumumen ɗum ceerno Amadou Oumar hoore ñiiwo mo ganduɗa kanko woni ceerno makko seedanimomo wonde ko neho pittali ko neho ruhuji fewde hadara jumumen ko noonne bam makko Cheikh Alhaji Saïd Nour seedanimo ceerno Mouhamadoul Bachir wonde koye khulafa cheikh o jeeya koye lomtiɓe Cheikh Nat Tidiane Sharif radiyallahu anhu kono kadi o jeeya koye lomtiɓe Seyd Alhaji Oumar ɗum woni ko ceerno Amidi Rabbani wiyata Saïdu bun Nour wal makamiyu ma khafaya Bachiruna warithun an jaddihi Oumaru wadde ceerno Amadou Oumar hoore ñiw seedima wadde ceerno o jeeya koye khulafa o cheikh ceerno Saïd Nour seedima wonde o jeeya koye khulafa o cheikh ceerno Hamidou Rabbani ne jangto e deftere makko wiyetene asdaqul maqali fi hayat Cheikh Mouhamadoul Bachir o wi ceerno Saïd Nour meeɗi rendinde hewɓe talɓe no hen woɓɓe no hen kamɓe fof o wiɓe usikum bil haaji Mouhamadoul Bachir hayra mbeɗa wasiyomon e oɗo Bachir on saaha ɓooyi to ceerno Bachir ene wondi e mawniraɓe makko mawɓe fof nan ɗon ceerno Saïd Nour wiɓe mbeɗa wasiyomon e oɗo Bachir moƴƴeɗe bamon wo kullu man lam yara cheikh Alhaji Oumar radiyallahu anhu faha huwa kala mbo meeɗa yirude Cheikh Oumar e guite makko zaati paami o mboɗi ceerno Mouhamadoul Bachir oɗo kanko woni Cheikh Oumar mi wagginimon ceerno Mouhamadoul Bachir mi wagginimon yo on ɗoftomo yo on ligganom ceerno Mouhamadoul Saïd Nour nen haali konngol makko mangol ngol o wi wallahi law kuntu shabban fi 30 la khadamtuhu min de ceerno Saïd Nour somi ruttoton e cagatagalam mi daña fodde duuɓi capantati mi wonde e sembam mami ñiib e ligganade ceerno Mouhamadoul Bachir
haade ɗon mi tolnaaki ɗon ni mi nayi mi hortiyem onon tolniɓe heen ɓe mi wagginimon yo on liggonom yo on ɗofton paamon ko kanko woni cheikh alhaji omar mar sa ngo noddi mawni ko cheikh oumar muntaka o haalti ko haalno ko e ceeraɓe yere ɓanɗe haala ɗum nde o yi wo julluhum ahya totornoɓe nden ɗon jonde hewɓe no nguuri ha hannde wonni nde o winda deftere nde ko 2009 o hewɓe no nguuri ha hannde kay woni wuurɓe ina jeeya e towtornoɓe nden jonde ceerno yahya ba risator emo wuuri yo allah hokkumbo ɓoyde ɗo eneten ina jeeya towtornoɓe nden ɗon jonde jamirɗumen ye en ngar ɗo woni ceerno sarif makke haydara ɗo e golf onne ina jeeyano e towtornoɓe jonde nde ceerno saïd noura haalata kaɗo haala mawɗo ina jeeyano towtornoɓe nden jonde ceerno muntaka ba to risator mo ganduɗa ko muqaddam ceerno mouhamadoul bachir seeɗa onon tokarama e on woni tokaram on innirani bisimilla ina jeeyano e towtornoɓe nden ɗon jonde jignaɗo men ceerno alhuseynu ba ina jeeyano e towtornoɓe nden jonde ceerno mahmoudou bassoum en ko heewi ɓe ngannduɗaa ceeraɓiɗi weɗa wiya e goto wawa tongude ɓe kamɓe fof ɓe towtornoma hono ndeɗo jonde ko noonne ceerno amadou oumar hoore ñiiwo o haali e ceerno basir haala mawko holkaala haala o wasiyi almuɓɓe makko ene jeeyano e ɓen almuɓɓe hamid aw rahmatullahi aleyhi on ko ceerno gandaɗo ceerno amadou oumar wi kullu man arada an yazurani minkum walam yajid falyazuri cheikh mouhamadoul bachir tal fi louga kala on jiɗɗo juurade min ceerno amadou oumara yiyani mi ronki hebdemi yo yaha juuroyo ceerno mouhamadoul bachir saabu holɗum fa ziyaratu takfi so tawi o juurima ceerno mouhamadoul bachir tan no yona way kono o juurimomi ni li anna hadrata allahi maftuhatun lahu mutawajjihatun ileyh saabu hadara allah ina udditina ceerno basiru hadara allah ina huccitina e ceerno basiru so tawi ceerno basiru noddi allah tan allah notota wadde kala on jiɗɗo juurade min ceerno amadou oumar yo ya juuroyo ceerno basiru kaɗo haala noon o haalno ɗum joom deftere nde wi saaha nde o ari salminde ceerno basir to galle jaatige makko woni ceerno alhuseynu ba rahmatullahi aleyhi wadde ko oɗo woni ceerno mouhamadoul basir en kaali holi kanko en kaali to jibina en kaali hol saaha mo o jibina en kaali holɓen jibinimo te ceerno mouhamadoul basir ko ceerno amadou oumara hoore ñiiw ciftora waɗimo khalifa e laawol ngol hokkimo idne tam al'am al-khas al-mutlaq o waɗimo khalifa e laawol ngol ceerno mouhamadoul bachir watti tarbinde yimɓe watti fewnude yimɓe towtornoɓe nde ceerno amadou oumara hoore ñiiwo ɗaccititamo ɓen mbi nde o du'animo kanko ceerno amadou oumara ceerno mouhamadoul bachir ina wayno hoore ñiiwonaɓe ina yiɗi ruttade sénégal ngan sa hoore ñiiwonaɓe fof cuuni wuro ngo fof suni hankkadi hakkude goyowo tan e musnotoɗo jagol makko sabu hankkadi eɓe jogori seerde e ceerno mouhamadoul bachir to banggue zahir sabu o moƴƴunoɗo barke makko ina huftidinno e nder mabɓe hankkadi kamɓe fof ɓe jalti eɓe doyisa ceerno mouhamadoul bachir ay nde o arata koɓe jaɓɓatonoɓe mo nde o golliɗon ko emo rutto kamɓe fof eɓe doyisa en nani ceerno bachir no haala e ɗemgal makko e nokku men jeyata ceerno hamidou yero ɓan oɗo ɓennude o wi nde o ari to ceerno alaji oumara ceerno saïd nouru neldi ceerno amadou oumara hoore ñiiwo fodde lettre aji tati hen lettre fof ko haalata ko ɗum goɗɗo o haalata lettre fof ko haalata ko ɗum goɗɗo o haalata ɗum noon saabu lettre ɗi nandi haala lettre ɗi nandi haala saabu tan no ceerno saïd nouru wano teddinde ceerno mouhamadoul bachir no wano hormade ceerno mouhamadoul bachir wadde nde o ruttoto sénégal kamɓe fof ɓe jalti heɓe duyisamo hey ceerno makko ceerno alaji oumara hoore ñiiwo kanko e hoore makko emo wonduno e duysannoɓe kanko e hoore makko e monnoɓe duysannoɓe ceerno bachir wayniɓe rutti hankkadi kanko emo wondi e almudo makko noon mo kaldun den wonde kanko arduno e makko hoore ñiiwo woni ceerno cheikh oumar ba mo ganduɗa ko baaɗi ko emo wondi kadi ceerno alhaji oumar ba e woni ceerno oumar on ɗo mo kalɗen nden ɓe gaari ha kaye ɓe juuri bappaji makko woni baba makko mouhamadoul amin ibnu mouhamadoul bachir ibnu cheikh alhaji oumar hankkadi ngan sago emo juuro ɗon moƴƴuɓe hewɓe ɓe hen ko taniraɓe cheikh oumara alhamdoulillahi ngan sago ceerno mouhamadoul bachir woni nana ummito hoore ñiiwo emo faati lugo kono ngolɗo lawol eɓe dokkamo ko heewi e almuɓɓe kala ɗo ari fof ɓe dokkamo almuɓɓe kanko o gantina o wiya mi wawanode ɓeɗo almuɓe saabu min mi wurani sénégal ko murtine guuri mi anda façon gurdam sénégal wadde mi wawa ronade oɗo responsabilité kono ɓe ɗeɓɓiramo ɗum tan ɓe ɗeɓɓiramo ɗum ha o sakkiti o jaaɓi ɗum wadde jiiya almuɓe makko adiɓe fof
heewɓe heen ko malinaaɓe o dañiɓe nde o ummitoto to hoore ñiiw embo wondi e duwa o ceerno makko emo wondi e barkeeji ɗi o etti toon emo wondi e fotu haaji ɗi o etti to hoore ñiiw emo faati Louga ngal saango o arti Louga kanko ceerno Mouhamadoul Bachir hitaande 1965 hitaande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeegom e joyi taw noon ko miladiya ngal saango o waɗi duɗal manngal to Louga to emo janngina toon almuɓɓe qur'ana emo janngina toon almuɓɓe gande islam hankadi wattini ko heewi e renɓe qur'ana ko heewi e annduɓe ɓe ngannduɗa e goto wawa limtude ɓe e goto wawa tungudeɓe jalti e junngo makko ha oɗo sahara kaalaten ñande hitaande fof ene waɗi ɓaaroɓe toon to Louga kanko ceerno Mouhamadoul Bachir o wonde e maɓɓe o nooɓe guri maɓɓe o du'onoɓe walla o waddaɓe e mbaɗono ceerno Bachir Diallo mo ngannduɗa hannde kanko jogui tudal ngal on yaada e maɓɓe du'onoɓe no almuɓe ala kulli hal hitaande fof annduɓe ne jalta toon huffage uji qur'ana en ina jalta to dudal ceerno Mouhamadoul Bachir bun Muntaqa Taha Cheikh Alhaji Omar ma en kaal eɗen jiiɗi haalde kadi lomtugal makko tongen tan haade waktu o mbiɗa heewani ko 30 minutes heddi ko mintaji tati eɗen keddora mintaji tati aɗa anndi yewtude kadi eɗen nganndi ñalawmaji makko ɗi ko ngari ñalawma woni géroji woni ziyare Louga o ziyare ceerno Muntaqa Taha aɗa ton ñalawmaji ɗi 13 et 14 inchallah eyyi holno lomtingal ngal sifori holno lomti e babaɗa e salminama kadi e juurama e namdal ma batngal fayida e lomtugal ceerno Mouhamadoul Bachir e gayr en kaali ko ɓooyi ceerno Saïd Nouro wi kanko woni Cheikh Oumar ko ɓooyi ɗum ko baɗin wawma wondema mawɗo galle Cheikh Alhaji Omar ɗum Allah ñaawi ɗum ko nde o ñaawi mawni ko ceerno Habibou Muntaqa Taha yalti aduna ene hawri e ñalawma altine ene woni 14 avril 2008 ngal sanga hohoɓe dendagal famille Cheikh Alhaji Oumar dendagal usra Oumariya o kamɓe fof ɓe kawri e konngol ngol holɗum ceerno Basiru ina haandi e lomtinede ina haandi e wonde khalifa Cheikh Alhaji Oumar taw luural ala hen pooɗodiral ala hen kamɓe fof ɓe kawri e konngol ngotol ɓe annahu yastahiqu lkhilafata kanko emo jojjiɗi e lomtade ceerno Cheikh Oumar al Fouti radiyallahu anhu joom deftere no wi ene jeeya ko tawtarani e ɗum ni e enen on saaha eɗen ɓuuri wonde sukaɓe kono eɗen ciftori ɗum nde wiya ceerno Mouhamadoul Bachir woni khalifa galle Cheikh Alhaji Omar o noddi dendagal famille o noddi dendagal ɓesgo Cheikh Alhaji Omar ɗo galle men parcelle ɗo to galle jaadigi makko ceerno Al Huseynu ay inda daari muridihi wa mudifi Cheikh Alhaji Huseynu Kebe Ba to Cambérène ɗo nde usra Cheikh Alhaji Omar fof ari makko ɓesgo Cheikh Alhaji Omar fof ko ngari nottima taw ina ardiɓe ina jeyno e ardiɓe ceerno Muntaqa mbiyata papatalo ceerno Muntaqa ɓi Cheikh Oumar ko noonne ceerno Madani Tall mo ngannduɗen hannde ko noonne Mouhamadoul Makkiyu en kamɓe fof o noddiɓe Cheikh Amadou Tidiane Tall en Sehu kamɓe fof o noddiɓe nde o noddiɓe o mantiɓe o ƴettiɓe koɓe ngari notadema ko hankkadi o holli emo haala konnguɗi kon konnguɗi ɗi ko yankinanade ɓe o wiɓe min noon paamon mi wona khalifa mon e minani nde ne nofra o wi Basiru hattanani wawana hoore mum mbiya hoɗon guetta leydi e asaman fof mbiya oɗon pawoye dow makko so wawa o lestu khalifati kono mi wona khalifa mon Allahu akbar saabu ɓurde mon gandal walla ɓurde mon jawdi walla ɓurde mon daraja ɗaccu hande kay min komi goto tan e jignaɓe mon heddiɓe ko ɗum saabi mbeɗa jogui seng mbeɗa sikki mboɗo jogui seng noddude on ɗo jolaɓe mbeɗa fiɓi tan wonde komi goto e jignaɓe mon heddiɓe ɗum woni mbeɗa jogui seng noddude on ɗo jolaɓe ɗum noon sa yimi suusi ɗum saabu jogade mon hurum e wawde mon ɗoftade mawɓe mon ɗum waɗimi suusde noddude on caggal ɗum ceerno o yetti Allah nde o yetti Allah o yettire Allah ko Allah dokkuɗomo wurdude e mawɓe makko emo wurde mabɓe e teddugal ha kamɓe fof o heeɓi duwaw mabɓe ha kamɓe fof o heeɓi duwaw mabɓe caggal ɗum o wi aha hande noon mi ɗaɓɓani e mon mi ñagaki mon so wona yo on kon gotum ñinde ɗo wi bismi Cheikh Alhaji Omar o wi hande mi ñagaki on so wona yo on kon gotum onon fof yo on namto e ɓoggol gotol yo on jokkodir e mon enɗe meeti yo on gon gotum to banggue konnguɗi yo on gon gotum to banggue golle
ko ɗum ɗo woni ko ɓeydata en sembe to zahiri e baɗin ena wodani kala goote e men enen ɓesgu Cheikh Alhaji Oumar nde o firlitto ko Allah hokkimo e moƴƴereji e to banggue nemaji o firlitorto hen no jola taw ina hawri e yamirore kitab ina hawri e yamirore nelaɗo sallllahu alih w sallam o wuurda e musidɓe makko o wuurda e koreji makko o wuurda e almuɓe makko ko ɓuuri moƴƴude ko ɓuuri yodde e gurdam caggal ɗum o wasi ceerno Mouhamadoul Madani kanko ceerno Mamadou Bassir elle waktuji ɗi gasi kono e wiide wonde yo haal ceerno Mamadou Bassir e nder 30 minutes e woy kono heƴata kono ko noon tan sen jallono ɗo eneten haalde ha janggo en mbawa to banggue zahir noon kalten mbawa holno mbaynotoɗa e alhamdulillah min jetti Allah min juule nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam min jettimama min jetti dendagal yeeɓiyankoɓe ɗo en calmini dendagal juuɓe pop ɗo goni dendagal haalpulre pop ɗo goni dendagal tidiane en ko pop ɗo goni dendagal ɓesgu Cheikh Alhaji Oumar pop ɗo woni en kaali garduɗen ɗo koye yamirode jignade men ceerno Sharif Mek kanko yi en gar lomtoɗen mo ɗo eneten tusa salati woni garduɗen tan koye fayida makko e madad makko wona andude en joɗiɗen ɗo ko kala kalɗen hen feewi ko moƴƴere e barkeji ceerno Mouhamadoul Bassir kanko woni madad men kanko woni foof men kanko woni e nder men kanko woni bawol men kala ko waasi en feewi enen ko waasi en timmude e waasi waade no poɗɗen waade min calmini min juurima min calmini dendagal Pini TV naaɓe wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe alhamdulillahi rabbil alamin en puɗɗiɗinoma bisimillahi rahmani rahim en jofniri alhamdulillahi rabbil alamin ndeɗo yewtere noon so yuɓɓi hande ari ha ɗo ko Allah e nelaɗo mum Cheikhna Amadou Diane Sharif e ceerno Sharif Makki Haydara kanko rewɗa ɗon ha waɗi me gello cuule laaɓa juuɗe ñamdata koye mawɓe wona duuɓi woni gandal wona famɗude duuɓi kadi woni gandal ala gandal ko Allah waɗi ɗum e ma ñagganda ña mbawa min gandi somin joddima e ma ɗo 3 heures de temps walla ɗo ha janggo aɗa wawi haalde ceerno Basir taw gasani kono haala pulaar wi seeɗa ala ko barke e woodi ɗo tan min pawar juuɗe amen min camini noon dendagal bandiraɓe yiɓen koɓe Pini TV surtout ma yeɓoɓe bitten sernaɓe meɗen eyyi ɗum noon siftinde bandiraɓe tan kanko ceerno Basir ziar makko ko le 13 janvier et le 14 tawi ɗen leyna laɗo mum toon to Louga ɗum noon yaro aroɓe avion ngaji yo ngar aroɓe sarataji yo ngar aroɓe autoji yo ngar yaroɓe koyɗe yo ngar yaaɓe jaɓɓoyo malal ɓe jaɓɓoyo teddugal ɓe jaɓɓoyo jaam ɓe jaɓɓoyo duwaw eɗen ñaago noon jomiraɗo joom mbaɗe bawɗo kanko ceerno Basiru e kanko e waaɓino mbayni yo Allah ɓoyni e jeeso juɓɓeɓe wono haallo pulaar wi anduɓe mbi onon so tawi a natti nande Qur'an ene jangge aduna won koye bonde sa natti nande sari ene jangge aduna won koye bonde no ɓaade ɓeeɗo hilifaɓe diine nan ɗo ɓeeɗo almumen janggani nawte wadde aduna heddude taw ɗum noon bandiraɓe musibaji gonɗi aduna ɗi fof Allah ñippanen ɗum watta ɗum yurmede watta ɗum moƴƴere Allah watta ɗum teddugal ene henno e karallagal ngal Mansour Sow walla mbiyamo Thiat Walo kanko henno e karallagal ngal eɗen gandi kanko ko karalla labɗo juuɗi kadi ko bawɗo gollal no feewi en calminimo en juurimomo on waɗa ɗo kadi golle baɗɗi fayida no feewi so tawi o nanggui caméra o aɗa welto so hoccite micro kadi bandiraɓe ɓe belto ɗum noon ceerno Mountaga Ba wonno koɗo meɗen o yewtinen ceerno Basiru ko heewi kanko noon kadi ko donɗo gandal par ce que ɗum koye bammo ko ceerno Aliou Seyni Ba toon to Parcelles Assainies ko jaatigi ceerno Basiru wonno ɗon ceerno Basiru jipporno ene haaldanoma musidɗo moon sehil moon ɗaha thiam gorko mo daawi wuuɗo ali dunu segel tuubiraɓe ali malaɗo heddima daawi segel fayi riño malka saɗo ɓenni min gandaɗo fayi kono sago ndenni ko ɗum wuuro Alpha wuuro ceerno Mouhamadou Lamine ceerno Cheikh ɗum kalli walla mbiya wuuro Abdourahmani Bocar Bari ɗum noon bandiraɓe min pawɗo peɗeli amen ha altine garowo e koɗo galle goɗɗo garowo taw ceerno Allah jarama a jarama no feewi seydi Ba